tigi alhamdulillah rabbil alamin bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓeyankoɓe ayaw men mo Nangue TV min calmini on goto kala ide muɗum e yettude mum hay heɗotoɓe Saktiri men Dakar FM mo 94.9 alhamdulillahi rabbil alamin kala e saaha eɗen jillo yoga e mawɓe ɓe ganduɗa ko wurtunoɓe ceerno wurɓe ceerno men hanki gandi hanki gandi hande kadi eɗen jogui weltare mawde arɗo e legal men Médina Centre ɗo galle jinnaɗo men ceerno Sada Diaguy hande eɗen ɗo joddi e ɓesgu makko gam yewtidde mabɓe ko fate gurdam makko to yi aduna to janggui to rewi haw jokkodire sehraji dine Ceerno Seydou haw yettiɗo e nder teddugo Madina Gounass so Allah lamɗo jaaɓi min jokkodire mabɓe mbawen kadi yiide kadi bandiraɓe jiiya nana kadi tawde kadi aɗa nana jomum aɗa yiiya jomum wona weltare bang yo bang non bandiraɓe eɗen gonde ceerno Amadou Yaya Ba mo ganduɗa enen makko ndendi jewteɗe ndendi kala ko watte gam naftude rendo ngo naftude dendagal naftude julɓe ceerno Amadou Yaya bisimilla ko adi foof calminen bandiraɓe har min ardi e hoɓɓe meɗen eyyi ko noon tigui ceerno Ahmad Samba Lo en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en calmini dendagal hettiyankoɓe radio men Dakar FM foof kala ɓe mbawi tawede kono noonne kadi hettiyankoɓe yewtere meɗen andu hoorema noonne kadi yeeɓiyankoɓe ayaw meɗen mo Nangue TV eyyi ko adi foof en calmini dendagal rendo ngo foof en beltima kadi no fewi no mbiɗa ni tuma nde Allah rokki en fartague wawde artude ɗo henna e wadde no gowno wadde ni yettade ɓe mawɓe wurdunoɓe sahsaji diine malla ɓe jinnaɓe muɗumen wurduno e sahsaji diine taw kañumen wonko gandi e ɓen ɗon jinnaɓe mumen ɗum woni koygal meɗen hande ɗo e galle ceerno meɗen jinnaɗo meɗen hono ceerno Sada Diaguy Diallo so wiyama ceerno Sada Diaguy Diallo kala gonɗo ɗo e Madina Gounass ene andi holi kañum ene andi kadi holi darde mum ene andi kadi holi almudagal muɗum e ceerno Ahmad Samba Lo jarama jarama no fewi ceerno Ahmadou Yaya bandiraɓe nani kadi beltima no fewi ceerno Salif ko adi foof calmina bandiraɓe taw har min arda e namde ɗe eyyi joni ɗiga tan assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waleykum salam mi salmini dental ngal foof mi salmini kadi ɓesgu Madina Gounass foof mi salmini ɗumen eyyi mbiɗo wiya kadi ceerno meɗen yo Allah junnu gurdam mum allahumma amin hokka ɗum cellal nde Allah kadi wattamo ndenka muɗum reno enen foof nde ɓoydeten e makko tawa enen eɗen celli eɗen kiisi eɗen e jaam eyyi joni ko on gari ɗo henne yettade ɓesgu ceerno Sada Diaguy eyyi pour namdade ɗum namdade on affaire gurdam makko minen ko fodde komin gandi hen tan e komin nanata hen min mbawi haalde eyyi par ce que won goɗɗum hen komin ganda eyyi kamɓe kam sukaɓe wonɓe ɗo jibinaɓe ɗo e Madina ɓe mbiɗa andi kam haysoɓe gandema ko hunde mi sikku min ɓurataɓe andude e makko hunde ko seɗɗa ko ɓuuri ɓe ko seeɓiɓe eyyi kanko jibinama 1930 kanko ceerno Sada Diaguy eyyi o natiri jangde noon ko 1937 ɗum o jeeɗi eyyi kaw makko on ko mamum wiye Mame Abdoulaye Yero koye on nanimo jangde wonni ittimo to wali ɗo nawimo to wiyete Sahal funnague tono janggi eyyi min noon min kam mi fin tan to battimi haqqille ɗo tan tawmi kon waɗi duɗal e galle he eyyi ko ɗon janggumi to makko ɗo kadi mi fin tan tawmi omo wonde e ceerno Ousmane Talla ko on woni ceerno makko kadi kanko nawnoɗomo omo janggoyi o e baɗɗo sababu hawo janggi hawo ɗummino on kadi ne kadi tubini koye ceerno Ousmane Talla eyyi fayde ko sakkiri ko kam ko arti jangde gurdam makko foof haade makko ferande Madina foof koto ceerno Ousmane Talla eyyi omo wurduno ɗo noon e galle he mawni ko
ene wiye mo Mamadou Diagui Ba Mama Diagui ko woni wurduno ɗon e galle he fodde minen komin batti haqqillaji komin tawi ɗo mo joguino mawniraɓe woɓɓe ɓen min tawi ko cankima ɗum woni Baba Bohar Diagui e wondude Baba Samba eyi e bandira makko rewɓe eyi kanko hamkisa Allah waɗi tan kanko haqqille makko koye almudagal tan woni eyi e nanalla ɗon ni ko yahata hunare omo arta ɗon wonno ko ɗum ɗo no wiyeteno sanɗaji e almuɓe fof ene gurta e makko eyi baba men gonɗo Puuto o mi nani ne haala no almuɓe no garda ɗon e galle he ɗum ɗo ni ha o waddi ɗon e mawni ko wi wonde ko kanko o liggotako eyi o liggotako mo adda almuɓe e galle naggam haɓe mbaddi ɗon ha soppi defte makko taƴƴi defte makko o yi o wullitoyi e baba men gonɗo Puuto o ko on haalni kam ka ne haala eyi kanko dal o wurdino kadi e musidɗo makko almudo makko Cubballo ene jeeya Barkewi ene jibini ɓiyum Afo innirimo ene wiye Sada Ndiaye on mawni koye juuɗe makko hay somo yaha to ceerno Ousmane Talla ko on kamɓe jadata so ɓe garino e ladde hakkude Barkewi e Hunare ko ɗon ɓe tenata waare leɗɗe mawde eyi fodde ko Sada haalni kam ɗon waare leɗɗe ɓe tenande so ɓe tenide o wiya Sada rondo waare leɗɗe nde o wiya ɗum ɗo kay ko mbabba tan wawi ronda ɗum kam mi wawa ronda o wiya mo wi teddani tan nagga donɗa o wiya noon o wi so nangi way comme no ko hay hunde ala ko nangi o waɗe hoore makko ni joni ɓe jaaha ɓe paando Hunare o heɓa ɗum ɗo ganduɗa ko wurte Sada o dado ɗo hen ha tiiɗa o heɓa waare nde o rondo ha galle ceerno Ousmane Talla o fukka waare nde eyi ceerno Ousmane Talla kam ko on tan fayde wonno alhaali makko fof kadi kanko wonno jungo mum ñaamo fof eyi fodde ha ɗo kam mbiɗa andiri ni banggue ɗo hakkude makko e ceerno Ousmane Talla ɓe ɗannotono noon par ce que ɓe jaadino Congo eyi nde ɓe jaadi Congo nde caggal muɗum kamɓe jinno yaadude Makka haɓe koppi biyeji maɓɓe pour yaade Makka joni noon oɗo ceerno Ousmane Talla ɗon debbo ene sanki ga kañum wi joni kanko yo yaaɓe o ɓennu Makka eyi kañum arti ga hen joni noon caggal muɗum kanko o yeehi Makka ko nde woni premiére hajjode makko Makka eyi ɗum ne kadi mbiɗa andiri hono noon aɗa andi ha ɗo joni noon ko arɗo e nder Madina Gounass gondira makko Alaji mo Saydou holno ɓe gollodiri holno ɓe gondirno eyi kanko e caggal nde ceerno Ousmane Talla nde hotiri joomum kanko omo ara ɗo kono on waktu o ferani omo arannoɗo omo yaha français omo yahano Afrique centrale fof eyi ha caggal muɗum baaɗi ko nanɗo ene wiya Mamadou Alseyni on fecci galle muɗum hokkimo hen banggue eyi nden hitande o ɗanni France o artiri ko ɗo o mahi galle o waɗi hen woyndu o waɗi hen huɓere ko ɗon woni to hokki ceerno Tidiane Ɗahiru ɗo ko ɗum woni sukaɓe makko ɓe to ɓe koɗi ɗo eyi on waktu noon o ferani o yahan tan omo ara kanko noon kanko e ceerno Ousmane Talla e gurdam mum eɓe gardanno ɗo Dakar ɓe jiidanno e ceerno mawɗo de Dakar eyi fof ɓe jiidanno e makko Dakar eɓe gardanno nden mi sikku tan guila e dakaji ɗum fani ɗum ɗo eɓe gardanno eyi joni noon kanko ferde pergol makko ko 75 février kadi pergol makko ngol kala garnoɗo ɗo jangtora fergo kono min
Baba Ceerno Julde Ndiaye min jewtita kañum wi kam wuro ngo fof no fotir kala na ɗo jangtima fergo ha heddi Ceerno Sada Diéguy hay joni no jangtani fergo eyi hamdoulillahi Ceerno tan Ceerno wimo yo bagage makko addoy no gisa ni tan o firri e waktu nde ɓe garanno nden o meeɗi noon kadi addude galle makko fof so wona min o min goto heddinoro mamam Aboulaye Yero no nawannoɗo mo ɗum ɗo funnangue o janggoyrono onne kadi mi janggi e duuɓel mum min eyyi on waktu nden o ari o waɗi ɗo hitande to Madina miñam debbo guinniraɗo mama waɗɗo borgol Hajjaru Gisile guinniraɗo ɗum on ko ɗo jibina e Madina kono nden waktu ɓe perani ɓe gara ɓe goni ɗo hitande ɓe kooti waali eyyi joni noon caggal muɗum 75 min on waktu ni ko min adiɓe arde waɗi ɗo fodde hedde duuɓi ɗiɗi nde ɓe puɗɗi ferde ɓe gari ɓe tawi kam ɗo nde ko 75 eyyi nden tan kanko oɗo no wiyatno Almudo Ceerno Tidiane Dahiru gonɗo to no wiyatno Wourossogui Mamadou Diallo on min potti Dakar o ene wonde yimɓe min mbiɗa wonde yimɓe min calmodiri on namdi holi o mbimi ko Sharif Ceerno Sada Diéguy wonɗo nden o jangtini yimɓe o wiɓe oɗo bamum nde feeri ari ɗo ene haalda e Ceerno on to caali ɗo wi kañum ko baɗanoɗo muqaddam kono alhaali muɗum fof kala ko wonnani ko toddiri Ceerno kañum ko almudo eyyi ɗum kam ko on nani nufram ndu ɗum ɗo eyyi kanko dal ko almudo tan o wuuri ha maayi ko almudo eyyi kadi no wurdi ɗo e Madina eno wondiri e Ceerno ni ko gondigal jodgal kadi ko almudagal timmugal kadi min e jiiɗam mi yi kala mo Ceerno sincani ɗo wuuro serenɓe ɓe guila e Baba Ceerno Mountaga Sall Ceerno Nouro Sall en ya Allah Baba Ceerno Mamadou Diop en kamɓe serenɓe ɗum ɗo kamɓe fof ay kiccali wonki ɗo e galle kamɓe fof ko ɗo ɓe gara bamum Alhaji Malick Sall en eyyi ɓe fof ko ɗo eyyi dal kamɓe ene kanko alhaali makko ene hawniri par ce que hawniri ko no wayni ko hay nden eɓe kaala on winoɓe ne codnamo oto o wi kanko jogotako oto Ceerno makko jogo oto eyyi ɗum ɗon fof omo haala ɗum eyyi kanko dal min kam gandumi e makko kam e fodde ko gandumi ko mbiɗa andi kam almudagal makko waadi no wayni ene tiiɗi weeɓani kono a yi kadi dendagal ɓesgu makko fof waɗi ɗum ko Qur'ana kadi Allah waɗi kadi ɓesgu makko fof koye Qur'ana alhamdulillah ɓesgu makko dañƴe mo dañani fof ko almudo oɗo no wiyatano kadi min waɗi no duuɓi mi ala ɗo kono gartumi ko sanki ko caggalam mbiɗa ɗemno hulde hoto andi joni yimɓe janggana ha ɗum ne wawde lundiɓe ga naggam men ɗo lundo dental ngal on kono min tawmi ko kamɓe ɓe tawmi ɓe kamɓe ni cikkata ɓuurimi yidde ko jimmi ko kamɓe fof no ɓe poti eyyi aɗa andi kañum ene hawnira to tawɗa bamma kadi ko bamma ko ɗum holluma ko ɗum andi an a fotani lundade ɗon par ce que a ɓurani bamma ƴoƴde ɓurani bamma hewde haqqille taw ko jangde koɓe janggunoɓe eɓe jangi koɓe almuɓe gonno kono fofof kala koɓe gonno ko ɓe goppi ɓe gari ɓe ndewemo ɓe ndewi o ɗum gandatako kamɓe wonko Allah waɗe mabɓe
par ce que jomum wawi ƴewtidade hoore muɗum walla mawnikinare sano rewde e ɗum ɗo walla ɓiɗɗo aroya kañum e lumɗo kono ɓiɓɓe makko e ɓesgu makko wona debbo wona gorko fof ko alhamdulillah kadi Allah newni hen kadi o jogui ɓarɓe hande ne wawi wonde joyi walla jeegom taw ko ɓarɓe ɗum ɗon no wona ko weeɓi hande kadi woɓɓe nana gara caggal taniraɓe machallah eyyi minen kam min jetta Allah no fewi eyyi ko minen kam min mbiyata ko walli min kadi o holli min o holli min laawol ko ene ballina min Allah ko ene yaawa kadi yettinde min to faya to alhamdulillah rabbil alamin eyyi minen kam min ñaagoto Allah tan ko yo Allah wadde min haɓɓere wootere allahumma amin yidde nde min jiɗɗi nde fof taw ko fof koye tamande taw koye tamande ceerno woni inchallah eyyi minen ko ɗum min ñaago min ñaago kadi ɓesgu ngu kadi so ari kadi Allah waɗana ɗumen hono noon kono haalde alhaali ceerno Sadio Jeygu so wi mbiɗa haala ɗum mbiɗa haalata kono mbiɗa andi par ce que sehilaɓe makko nden baba ceerno Sadio Diallo ɗaybori en baba ceerno Hamidou Dia Salli Daga en baba ceerno Julde Ndiaye en baba ceerno Moussa Niang en soɓe joddima e makko o tawa koɓe kalata e makko ɗum mi andan kanko Allah on ko waɗinimo no fewi alhamdulillah Allah on ko waɗinimo no fewi heddi noon ko kono haalde goɗɗum naggam min kam ko fodde ɗo mbawmi haalde alhamdulillah weltanama machallah fodde ɗo mbawmi haalde gonga ko heddi ko noon ɗum ko Allah andi alhamdulillah gonga weltanama no fewi machallah bandiraɓe nani paami kadi beltima hen no fewi kadi ko heewi kadi dañama hen ko dañaɗo ko kadi famɗani inchallah ko weltare mawde no fewi nani garata ceerno Moussaydou ceerno Siraji kañumne kadi bisimilla hen mawni ko gonɗo Pouto Baba Oumar Baydy kanko e ceerno Ousmane Tall eɓe gardanno ɗon ɓiyum mintero biyeteɗo Ousmane Diallo o kanko inniri ɗum ceerno Ousmane Tall ceerno mon eyyi on heeɓi wiidemi ceerno Ousmane Tall hay coccorgal mum ko ma o ƴakka ngal ha ngal ɗigga e nde o tottanmo ceerno Ousmane Tall socco ɗum fof ko almudagal mangal almudagal kadi hay sa daari photoji mabɓe ɗi aɗa andi hay soɓe goɗɗodiri duuɓi wona ko ɓurti sa daari eyyi kono noon ene hawniran neɗɗo fof ko fodana e ko hokka eyyi kamɓe kam Allah hokki heddi ko warata caggal inchallah jarama no fewi weltare waɗi jarama no fewi ɗum noon no Thierno Amadou Yaya en nani ko ceerno Salif haali ko ko heewi dañama hen te kadi heɓama hen garta hen mi arde ceerno Siraji ko noon tigui ceerno Amadou Samba Lo en beltima no fewi nde wonno no wini ɓeeɗo mawɓe jangtade alhaali mabɓe wona hunde webde tengti noon kadi kanko ceerno Sadio Diéby goto mo ganduɗen saabu e kala saaha mbiɗa heewi ɗum yewtude Allah ko o woni almudo Allah hokkimo kadi farta hen goɗɗo woni nandude e ceerno ha woni sa soynimamo tan sowona garɗa ha jettiɗa ko nde gandata kanko woni ɗo kono sa soynimo tan haybo o tan mbiyata ko ceerno ɗum noon kadi koye dokkal makko walla Allah waɗi ɗum en beltima no fewi ceerno Ahmadou Samba Lo no mbiɗa ni ɗum kam en jaaɗe ceerno Siraji eɗen gandi ceerno Siraji kañumne no way foof aywa hayso wurdani makko kam to banggue needi kono kam ko sakkili ko wonko andi hen seeɗa kanko no wawa en jangtanade ceerno Amadou Samba bisimilla ceerno Siraji en calmini dental ngal fof e kuuɓal en calmini kadi ceerno Amadou Samba ceerno Ahmadou Yaya hande kam ko dawraɗo ko hunde mawde woni ndi min kaal tarikh ceerno Sada minen kam ene ɗeɓa sattande min kono nde gila nde min nani ɗumen wonno mawɗo o nanɗo ha hande ceerno Sada nanɗo ɓayde ceerno Sada nanɗo noon o ronkata jangtade hoore makko
wadde minen kala ko min jangti hen tan no foti famdude fof ene yona mawɗo o ko mettuɗo jangtade non minen kam min gandamo ɗiɗo min gandamo kono wonko yiɗa wonko habri min makko seeɗa yo wonno omo aɓe gandi ɗum ɗo koko aroyta gila no mawɗo wirini ɗo feeni wuro maɓɓe he ko waali jantan ko toon o yi aduna toon o naati jangde e mawni ko on ittimo kadi wattimo e juuɗe musidɗo mum woni ceerno Ousmane Talla ɓe gurdi nawimo ha mali ala ko nawanimo on kadi woni sababu jokkodiral makko e ceerno Alaji Mamadou Saïd nde wonno hono no ceerno Amadou Samba wini nandudemo e ceerno nde neɗɗo kala ko jiɗɗa anandani mum kanko ala ko hiɗi so wona almudagal nde wonno kadi ko almudagal tan woodi ko ɗum o suuɓi o wondini ceerno Alaji Mamadou Saïd ha fofti o wondi e oɗo ceerno ko mawɗo kawniɗo ɓesgu makko fof kadi no wiiri ni nehi ɗumen koye almudagal ɗum o holli ko ɗum o andi noon ko ɗum o jangi noon kadi alhamdulillahi rabbil alamina ɓesgu ngu kadi Allah hokki ɗumen ko yinno e mum ko fof Allah hokki kamɓe fof no ɓe on fof woodi ko Allah e almudagal mo jogui kadi keeridi gongal wonde kanko sakkiti nantinade ceerno ɗum kadi ko geɗal nde o nantinani ceerno goɗɗo nantinanade ceerno kadi geɗal makko geɗal makko mawɓe ɓennuɓe ɓe kamɓe fof koɓe goto kamɓe fof koɓe goto wonɓe guurani ɗo koye gure mumen goni kono ko ɗon goni ceerno heewi haalde ɗumen kamɓe fof koɓe neɗɗo goto koɓe gotum hay goto a wawa jangtade hay goto a wawa jangtade jangtorɗa tan ko seeɗa ko heddi ko wonat ɗon kamɓe fof no ɓe goti koɓe neɗɗo goto ɓe gonno sabu fedde nde ɓe mbiyata ɗo fedde Allah hawni en nde ɗo joni kamɓe ɗo wonɓe kamɓe wonɓe hen ɓe fof feccere mabɓe ko ɗo annodiri won hen jiidaɓe kono ko ɓuuri hen hewde ko ɗon tan kadi kamɓe fof feccere mabɓe kadi ɗo kiiɗo caali sa welan mbiya kamɓe mbaɗana kiiɗo caali fedde Allah hawni en ko yimɓe ɓe ganduɗa hande ɓesgu wuro ngo hande ɓeɗo tan ñemtinde ɓe nde tan ko dañam yo yaɓani noon ko ma tinne no feewi ma tinne no feewi kadi ko banggueji fof beele kamɓe fedde Allah hawni en nde aɗa wawi jangtinade minen seeɗa yogaji ɗi ganduɗa hen eyyi mbeɗa wawi jangtade hen seeɗa kanko ko hen o jeeya ceerno Moussa Niang woni ba Moussa Niang Madina Touare on ko hen jeeya ceerno Oumar Diallo en ceerno Belli Dia en ceerno Ali Thioubal en ceerno Bassirou Sall en ceerno Mountaga Sall en ceerno Nourou Sall en ceerno Bocar Ali Sa'atou en ceerno Oumar Lo en ceerno Sara Diallo en Salli Daka en ceerno Ayouba Diallo en ɓeɗo foof ko hen jeeya ba ceerno Yaya en ba Mamadou ceerno Mamadou Diop Ulfane en ɓe fof koye mabɓe nde fedde jeeya ɓe keewi woɓɓe noon ko ngala ɗo ko wayno ceerno Julde Ndiaye en ceerno Julde Ndiaye on ko Dakar on ne omo jogui keeridi makko tan e ceerno ɗum ko kanko tan dañi ɗumen ɗum ko gueɗal makko kanko ne yimɓe ɓe ganduɗa aɓe kawni aɓe nooti kadi inde nde no feewi ko yimɓe ɓe ganduɗa gacci alhaaliji mum fof ɓeɗo fof moni fof ene wawno ɗode dental mum yaha kono wonko ɓe jiiɗi ɗum ɓe mbawi dañde ɗumen caggal Allah nan ko oɗo jiyaɗo sabu arɓe ɗo ɓe fof koɓe julɓe tijaniyankoɓe kadi kamɓe fof nde ɓe garata ɗo feccere mabɓe ko muqaddame ɓe tijani gacci ko fof mum gari kono wonko ɓe cohli koɓe cohli ko hay sonno ene daño toon ma wonko manki kono ɗo soɓe gondinima oɗo jiyaɗo Allah fof ene daño hen ɗum waɗi ɓe gacci ɗumen ɓe gari wondinade ɓe gondi e makko haaɓe gontimo kanko haaɓe gontimo sabu ɓeɗo mawɓe haalaɓe ɗo ɓe wona ɓeɗo tan hono mabɓe ne mbayiɓe leydi dental ngal fof ko ni waɗo kamɓe fof mawɓe ko ni ɓe mbaɗo moni fof kala mo haala mum haala cikka ko on tan kono kamɓe fof koɓe goto ɓesgu hande ngu kay aɓe jogui ɓeɓe ñemtini aɓe jogui ɓeɓe ñemtini taw sa yiyama sa ñemtini ɓeɗo goto mabɓe sa yiyama tan wiyete aha ko ni tawi foti waɗi weeɓani noon kono homa tinne
alhamdulillahi rabbil alamin sabu jiyaɗo Allah mo gonduɗen o sa wondi e makko a wondinaki e makko cakan tan a wontamo kam ne selli ken no mbiruɗa nane wonde omo nande ceerno ko kamɓe fof aɓe nande ceerno kamɓe fof noɓe sabu kala hen mo tawonɗa ene ari ene jooɗi leccali ceerno ɗo hade ceerno yaltude sa naati galle o tan mbiyama ceerno nana jooɗi ko kanko jooɗi ɗon ko kanko ko eɗen jettira ɗumen Allah ko ɓeydi tan ɓesgu dental ngal ha hande ko yo ɓeydu tinnade no feewi woɓɓe gaccira ko heewi ɗum ɗo ko kamɓe jeeyi ɗumen wadde alay saago ɓe ɓeydo tinnade haqiqa alhamdulillahi rabbil alamin namdalam hen gongal tan Ahmad Samba Lo alhamdulillahi rabbil alamin eɗen gandi galleji Madina koskiki wonno mbano ko gonga zamanu ari fuɗɗima waylade hen seeɗa kono noon jogui galleji ɗi ganduɗa ha hande ɗiɗi keddi on ɗon siifa te kadi eɗen gandi kankone kadi galle makko o koye on siifa heddi te ɗum ɗonne kadi holko gartanta min hen leydi sunna ɗi leydi sunna ɗi nde wonno kamɓe ko ɗum ɓe gabbino ko sunna o ɓe gabbi kamɓe wadde ɓayde sa abbima hunde alay saago hunde nde gabbiɗa ndi yiiye e maɗa gonga ko ɗum wonno galleji ɓuuri ngo fof kono wano nden Allah haali noon zamanu fof e zamanu muɗum kono ha hande wonto heddi nden tan oɗo galle nden so debbo koɗo ne wawi wonde ɗo lewru hitande taw yite ɗum fawa hen Allahu akbar gorko ɗo tan kaɗata debbo ne ko ɗo rewata nana ga fay nder galle a andade so ene naata anda so ene yalta nde ko ma waya noon nde feewa kadi ko ma waya noon nde ɗum ɗo daño wallahi selle sabu ko ɗum woni ko addunoɓe kamɓe wallahi ko on sunna ɓe gabbino kamɓe gonga ɓe gardano ga julde e hoorde fof koɓe waɗannoɓe wallahi kono wonko heddi ɗum aɓe jiiɗi ɗumen alay saago wadde ɓe gabbo ɗumen ɗum addaniɓe abbade ɗo jiyaɗam kono ha hande ene heddi ene filta ene heddi no fewi machallah weltare mawde ceerno Yaya en nani en paami kono kadi en beltima hen no fewi noonne sen garti e Ceen Sarif elle wonino Kongo seeɗa walla kam taw wona seeɗa fodde ko woni toon ko wasata dental ngal ne toon no wurno toon enen gondiɗo e dental ngal toon to Kongo Ceen Sarif toon kam ɗum ɗo dental ngal sukaɓe wuuro ngo fof enen gondiri toon dental ngal darima ni ha soodi galle machallah soodani ceerno galle o eyi min de gummotom toon nde ɗaccumi koye mahede wona eyi kadi ene jogui kadi miɗe dimas fof eɓe ndenda fofof yimɓe ɓe fof ndendan kadi wonko piya wonko kees pour affaire ko wayno seeɗan ɓe ara ɓernoɓe e hoɓɓe gueɗe baɗe noon fof toon kam caggal leydi no yimɓe goori gani no tonnene kadi ko hono noon wayi ɗum kam mo andano yo famir hono ni ko noon tan eyyi surtout miñam cankiɗo ɗo on koye neɗɗo darinoɗo ɗum no fewi no kañum cembuɗo e ceerno ba eyyi ɗum ko mbiɗa wawi haalde ha ɗo eyyi wonko jinnomi artude bisimilla kanko mawɗo mo namdoto ɗum gurdam makko o minen min mbawi ñembudemo kono min mbawa yettade hay seɗɗinande makko selle mawɗo o sa ƴeewi ɗo henne galle makko no wayni fof galle o no wayni fof ceerno so heeɓi hoɓɓe sarifaɓe walla hoɓɓe ko ɗon jippini Allahu akbar hewɓe mabɓe goɗɗum hen ko ɗon jippi ko joni tan ko koɗɗorɗe ma hankkadi ko usti gonga saaha fof noon ene ara kono noon natti wade no wanoni eyyi ɗum noon ɗum fof ko yiide almudagal makko ɗum par ce que kala surtout kala neɗɗo beñuɗo seeɗa wiyata oɗo yewnagal charge aji kala ko adda e muɗum ene heeƴa e muɗum machallah kadi min jii kadi fodde ko faggi ko eko ɗumini ko ha joni fofo ene ara koye galle ha daaka joni dendagal Mali
anda galle ceerno sar jigi woni debbo he woni gorko hen gambi ko non source haalaka haala murtani hunde Sénégal ɗum kam yimɓe fof ne gandi ɗum eyi nen kadi min jiiya makko so heeɓi koɗɗo walla ko wayno daaka kanko ñamata sowona hoɓɓe yiya saroɓe lahe ɗum ɗo ɓe kankone ko heno daro dal kanko mawɗo omo hawni no fewi omo hawni eyi ɗum ɗo ɗeɗon gueɗe fof emin jii e sifaji makko kadi min won goɗɗum ko welani haalde min par ce que woni welani haalde par ce que wonko jiimi e makko mi yiyani ɗum heewɓe to par ce que ɗum maali muɗum tan ko kanko kala ceerno ɓe mbimami kala mo ceerno sincani wuro fof ko ɗo ara ɗo woni ñalde munen ɗo woni wuro ngone yaaji koɗo gala saji min ɗum saaha fof waɗan ɗum réfléchir mbe ƴeewa ɗum ɗon wona mere waɗi ɗum marango Allah ko wona mere waɗi ɗum walla ko Allah hokkimo ɗum Allah hokkimo ɗum ha timmi wallahi heddi noon ko hande o kam aduna ne sansi ne ko noon hande o ne waɗi changement eyi jinnaɓe ne jokkodirno ni e ɓesgu joni ngu jokkodirde hono noon weeɓani aɗa yiya noon ɓernde jomum ne yiɗi kono wawa ne hawni on woodi wallahi ene digo yaade o kono donka wallahi no waɗa min saaha fof mi miijoro ɗum ɗon kadi somi yiide goto e maɓɓe joni taw minen ɗin fof emin belti emin ɗum machallah eyi kono somin certi pour goto o yaha kadi to goɗɗo ene becci mi teddi wallahi gora mi anta fof holko waɗi ɗum kono hanno ɗin ɓesguji fof ɓe jokkodira no wallahi wallahi min jehin ɗo ni amin mbaɗi ɗum ɗo groupe ɓiɓɓe fedde Allah hawani ndeysan wallahi ɗum fof ko yidde wurtinde par ce que Neno Diallo e Sira Diallo ceerno Oumar Diallo ko minen fof gadi haalde ɗum fuɗɗode mum eyi kono caggal muɗum min ɗuminoyani ko ceerno Bassirou Sall ɗiyum holno Cheikh Oumar ko on woni toon fedde heddi noon minen ga fof yimɓe naati kañum goni ɗum fof yiɗa ko beela ene wurtine kono ene hawnira ko ene tiiɗi way comme no ko rondade ɗeɗo huɓere ni yimɓe fof ne jiɗi kono ko noon wallahi jiɗa fof wonko keppi wonko nangue eyyi joni wona hen juuji ɗum ene keewi joni ko aduna o addiri noon eyyi kanko mawɗo kam koni alhaali makko heddi fodde komin gandi hen ko ñeeɓore eyyi kodde komin gandi hen ko ñeeɓore ko neɗɗo kam bawɗo teddinde koɗo kam ala ko fotanno eyyi koɗo so yi koɗo tan hankkadi o natti dañde ɗum noon andi ɗum kadi ko ene hawnira galle o no faɗiri ni fof so hoɓɓe keewi gari wayno dawal ɗum ɗo en ko minen sukaɓe ko minen jaltata cuuɗi hoɓɓe naata cuuɗi amen machallah ceerno Yaya weltare waɗi wadde ko cohluɗen e nder yewtere nde ko en keeɓi ɗum alhamdulillah e ko heddi tan ko namdal men cekkitigal kanko ceerno Sada Diaguié ɓe kaali jangde makko nde wari ɗo henne nden kadi ɗo e Medina Gounass beele o huɓɓu duɗal omo jangguina malla ala saabu en jii hande sukaɓeɓe eɓe kuɓɓiɗo duɗal eɓe jangguina ɗum ne kadi honno ala kanko nde wari ɗo o huɓɓani duɗal o waɗani ɗo duɗal e Madina taw ari tan ceerno formo e sara muɗum o naati e sato ceerno ceerno ɓallirimo hoore mum kono waddi duɗal o waɗa beele kadi saabu en nani e nder haala he ceerno Siraji wi omo jeeya e sakkiriɓe nantinande ceerno Cheikh Siraji Dia radiallahu taala anhu beele omo nantinanano ceerno
malla ko ñande muɗum meeɗi ñande muɗum wayi malla ala ay kanko omo nantinanno kono noon wonaa ko heewi to wonno kanko mawɗo o wonaa neɗɗo kaalowo ni ɗum ɗo no feewi omo nantinanno par ce que min to wonto keɗiiɓe kasaraji makko omo nantinanno ceerno kono kam wonaa heewraani no baa belli ɗum kam ɗum no woodi ceesiraji wasra wonko yiɗi jubbude wonko hakkilo ɓulni seeɗa andi ko ma joɗɗa ceesiraji Sarama Samba namdal ngal namdiɗo ngal ko hunde himmude kanko de Allah addimo ɗo nde ko jangguinannoɗo ko adi nde omo ara ko wannoɗo duɗal alhamdulillah rabbil alamin duɗal ngal o wanno ngal to wanno ngal ha hande ngal heddi to waali ɗo alhamdulillah nde Allah addimo ɗo tan ceernoyimo ko ara allode Mouhammad Saïdou o goto e ɓesgu makko on janguinta waali duɗal ngal wonno to ngal ha hande sa welama mbiya ko kangal tan heddi to nde o ari ɗo nde kadi o yiɗino galle o waɗa duɗal kadi taw ko gila ɓe gurdam makko kadi Allah hokkimo ɗum ɗum no wiyani tan ala fof sohli kanko so wona almude haala ɓesgu makko fof o hokki ɗumen ko deftere Allah fof kadi Allah ko sohluno hen ko fof Allah waɗanimo ɗumen gila ko sakkiti ko heewani de wonde kanko kala ko sohluno Allah waɗanimo kala dendagal ko sohluno Allah waɗanimo ɗum o heewani diɓɓi ɗum o heewani diɓɓi ɗum kadi omo nantinananno ceerno heewani kono omo nantinanno ceerno kanko ono sakket mo ceerno kam ko kanko nanti nde o nantinani ceerno kanko ɗo nantinanani ko mawɗo kawniɗo seeɗa kadi ɓeeɗo mawɓe saɗa haala goto faam ko mawɓe wuro ngo fof gonɗa sabu kamɓe fof nandi kamɓe fof ndendi alhaali wadde saɗa haala tan goto faam ko kamɓe fof gonɗa e haalde haala kadi ɓesgu goto o ko dendagal ɓesguji heddiɓe surtout kam ɓeeɗo limtaɓe ɗo ɓe ɓe mbiyaɗo fedde wiyaɓe ɗo fedde Allah hawni en ɓe koɓe neɗɗo goto ko noon ceerno waɗi ko Allah adi wadde ɗum ceerno waɗi ɗum koɓe neɗɗo goto beele ko addi Allah hawni o ko taddi Allah hawni ɗum ne kadi beele oɗon gandi ɗum Allah ala ɗum ɗon Allah haali pour wiyade fedde Allah hawni en ko ceerno ɓerɓe kamɓe fof ha tawi kamɓe fof ɓerɗe ko goto koɓe miijo woto koɓe anniya woto koɓe liggey goto goto fof ko abbi ko yiɗi wona ko oɗani saytu dal o tawi tan kamɓe fof koɓe goto kadi ɓe goni janggoɓe ɓural woni janggoɓe fof kamɓe fof yimɓe maɓɓe o ko goto koɓe dartata ko kadi ko hunde wotere kamɓe fof waɗe darto ko ɗum noon hankkadi ɗum woni hankkadi wiya fedde Allah hawni koɓe hawni alhamdulillah sa joddima ko yewranma ko sa yi roɓe ko ɗum tawata woni toon wallahi goram machallah ɗo kamɓe hen jarama no fewi mi beltima ceerno Amadou Yaya mi beltima kadi ɓesgu ceerno Sada Diagui vraiment fodde ko ɗamin ɗen nder yewtere nde ko en keeɓi nde wonno addi en tan ko Allah nelaɗo muɗum kono kadi ɗum ɗo so yalti e radio Daka FM yalti a yaw men mo Nangue TV julɓe jeeɓi ɗum ma ji ma nan ma gandu deke e nanano ceerno Sada Diagui deke ko ni wayi nde ko ni sifori kadi ɓesgu makko wuuri ni selli ɗa jaam nanɗo lomti gallo hande alhamdulillah alamin en jettiɓe kamɓe en jarniɓe saga ɗaɓɓuɗen ɗum e mabɓe ɓe gantinani ɓe mballi kadi ɓe bismi en ha mbawden dañde ɗum ɗo enne kan gam naftude rendo ngo naftude kadi humpito julɓe nde wonde radio men Daka FM eɗen jogui yewtere ɓe wiya andu hoorema yewtere ko aussi ko yahata ɓen mawɓe wurnoɓe ceerno ɓen ɓurɗo ceerno Sinthiou anduɓe tarikaji ceerno anduɓe tarikaji dental ngal nde wonno ko jibina 80 faade oɗo saaha ɓuuran hewde ganda ceerno wadde noon ko anduɓe ceerno noon ko ɓen jeeyata soɓe kaali so yaltinama ande nde ko ni wano ko ni siforno ertoɗen abbade hen aɗa no ceerno Sira jonanani ne wiye o saaha wonko wayli kono hande ko daña hande ko
ko mawɓe hannde ko nanngunode sonno haa tiiɗe ɗum woni ko haa jooni ɗum ɗo ko yahata kono so woni gelde mawɓe ngarno nde wayano fonno waade hannde oɗo jama ɓurano ɗo wayata par ce que ko heddi ko heddima ko mawɓe nanngono haa tiiɗe enen sukaaɓe garɗen tawa en heddi haa joni en naftare inchallah ko heddoro kadi Amadou Yaya ko noon no mbiɗa ni Ceerno Samba Lo yiɗin artude namdal maɓɓe e nder haala ceerno Sharif Nane no wini malla taw ko ceerno Siraji wonde kamɓe ɓe ndendino pour yidde wawde wurtinde nden ɗon fedde Allah hawni en sabu no ɓe mbawno jokkodirde ni e no ɓe darorno ni kono sa ƴeewi kamɓe hadaf o ko gotal ko ɗum ɗo wonno fandare nde no ceerno Amadou Samba Lo wini woni holɗum ko yo ɓesguji maɓɓe ɗi ngar tawa koɓe julɓe tawa koɓe tijaniyankoɓe tawa koɓe jokkodiroɓe endam tawa koɓe almuɓe sahsiraji din radiallahu taala anu te ɗum dendagal kamɓe mawɓe fof Allah waɗaniɓe ɗum ewa kala kam kaɓɓiɗo ko tawɗa jinnaɗo maɗa a tawi ɗum kadi koye moƴƴere ganduɗa ndeɗo moƴƴere kam a yiyani dow hono muɗum so tawi a ari a heddima less mum tan wadde kanko jinnaɗo ma o ko fandirno e ma ko o dañi ɗum soni hono koɓe kaddu ko joni ala kulli haali inchallah heddi ko kanko ceerno Sadio Diegui e kaali ɓesgu makko jinnoɗen koɓe ndewani en hen barkinorden ɓesgu makko ngu guila e worɓe mo ha e rewɓe worɓe wurɓe mayɓe fof ko holɓen wonno nandi hen ceerno Saka Sarif Ba an walla ceerno Siraji ko noon ɓesgu makko oɗo Sarif to banggue worɓe ko oɗo Allah waɗimo hoɓɓe ko o woni mawɗo ceerno Sarif Sarif Mouhamadoul Mouhtar o machallah ko ono innata eyi o jogui on goɗɗo wiya Ama Baha wonno ko Sarif Ama Baha won inni jogui noon Sarif Bounu Mara woni Bounu Mara wonno koye ɓesgu makko ceerno Ahmadou Baro koye ɓesgu makko jeeya eyi min Mouhammad Siraji e Ahmad Tidiane e Mouhammad Saïd e Sarif Sidi Ahmed e Abdoul Aziz e Mouhamadou Oumar ko musidɗo makko ganduɗo sosoɓe Oumar e Bokara jagui mawni ko omo inniro kodda makko ko ceerno Moussa Niang woni to wadde a faami ha hande kamɓe neɗɗo o koɓe goto ɓeɗo woni sukaɓe makko worɓe kam waɗi noon kam en wicciɓe rewɓe ko faɗimata Salman Houley e Hadja Gogo Hadja Rawy Sile amen debbo gonɗo on innira on ko ɗo e wuuro he yi aduna kono gila o ferani mayram onko mono jogui mo waliro e waɗi Saffa ene waɗi Aissata Touré e Amdara ɓe sukaɓe makko rewɓe eyi alhamdulillahi rabbil alamin mi ñaago ha Allah ko wonno fandare maɓɓe nde ko nam Allah wurna men kamɓe mawɓe yaaɓe ɓe Allah ɓeydo juru nderu mum e maɓɓe heddiɓe Allah jurna gurdam mumen Allah newna kadi wowodira ɗerɗe ɗe alhamdulillahi rabbil alamin wonno ko ɗum tan woni alhaali maɓɓe ko ceernaade ko min mbawa jantade alhaali makko min mbawa min gueto tan mbawa omo holli min ko ganduɗa ɗo so ndewi ɗo hay goto mo maña inchallah diine deftere Allah sunna Allah ɗo noon so neɗɗo rewi ɗo tan daɗi aduna e lakara alhamdulillah ɗum ɗo min tawi alhamdulillah ɗum kadi o holli min nam ko ɗum kadi o wi yon keddo inchallah kadi alhamdulillahi rabbil alamin ɓesgu makko ngu fof no Cheikh Sawi wiiri ni kamɓe fof aɓe keddi alhamdulillah kamɓe fof koɓe almuɓe alhamdulillah ɓesgu makko ni kamɓe fof awa famde o ko ɗum jogui o ko ɗum jogui kono kamɓe fof koɓe almuɓe Allah hokkimo ɗum kanko fof ko almuɓe wadde ko winmami nane dendagal guila omo wuuri omo haalanno ɗum ɗo o hakkili ɗum tan o yewtiranno wonde dendagal ko sohluno aduna Allah hokkimo kanko machallah alhamdulillah Ahmad Tidiane ala ganguel janguina on toon waɗi tuɗa
jangguiɓe machallah Cheikh Mamadou Seydou nana waali toon jogui duɗal muɗum ene jangguini eyi ngal ɗo duɗal ngal huɓɓiɗo guila e gurdam yamira Allah e welaɗo muɗum e yamirore makko guila o kanko jangguinowo jangguinta ɗo komin hol hitande rutti rutti ko 2 février 2015 2 février 2015 tawa ya nani nanga e hoore machallah beltima Allah hebbin jurumde mum e makko Allah e nagal mayɗo jogui fof Allah heddi kadi barkeji mabɓe amin e dental he amin ya rabbal alamin wuuro he alhamdulillah koɓe barke moɗon machallah e jumnan gurdam ceerno amin wadde inchallah amin ya rabbal alamin o woni ɗo de ceerno gurdam makko ko nafoore ɓolde kadi ko nafoore dendagal keefeero he duuɗe hen fof gurdam ceerno hono machallah alhamdulillah rabbil alamin famɗo heɗemo famani wallahi ko noon Allah waɗi seli wadde Allah jumnan gurdam allahumma amin jahina be amin ya rabbal alamin jarni on jere no feewi jarni on no feewi jaara ceerno ahmadou yani meeɗi waddude hono ɗum ɗo Ndeysan. ko e banggue wasta gonga seli machallah ko hande ɗum ɗo ko e siftorde neɗɗo o nam mo gonga min jarno no feewi dendagal Daka FM en kamɓe fof min jarni wala so yiyama noon onon alhamdulillah ya carama Samba Lo Allah jarama alhamdulillah ceerno Sarif konngol cekkitingol caggal weltare men e yewtere nde aɗa rokki en ko paña e yewtere nde holko mbañatoɗa bandiraɓe julɓe waynade ɗo dental ngal ko weltare tan ko garɗon ɗo e dow mum ko ma ko hunde yuɓɓunde ko hunde kadi nde haqqillam ene miijotono ɗum saaha fof ɓeɗo mawɓe histoire uji munen ni tan jogori yolarade ni hay goto haalta haala munen ɗum min haqqillam ene miijotono kisa Allah waɗi ko ɗum woni ɗo joni ɗum garɗon ɗo sababu muɗum eyi ha joni mawɗo o kanko ni tan sifu makko fodde komin paami hen ko goɗɗum ɓuri ɗum ko ubbi min ganda a faami yani mawɗo goto o jippotono ko galle ceero to kono anne Babi Cissé kono ceero wonno ko neɗɗo mettuɗo jippinde towde ittimo addimo kanko wiyata Daka heɓata koɗo tan ko ceerno Sade o heddi ko fof bandumen garata e machallah kanko wiyata eyyi kañum ko ni tan ɗo joni kam ko weltare tan duwade yo Allah junno gurdam ceerno men hokkamo cellal junno gurdameje meɗen enen Allah hokka en kadi ɗoftademo e wonde e tamande makko eyyi ononne mi jarnimo on yo Allah yo moƴƴere ko mbaɗɗon ko yo Allah ɓoynu won e ɗum ɗo kadi hokka won cellal waɗa wonde nden ka Allah min beltinima kadi Alaji Abou Ndiaye ɗum ɗo fof mbiɗa andi koye yamirore makko eyyi mo weltana no fewi kadi mo ñagana moƴƴere o woni kadi e dow mum ko yo Allah remmo hen suuramo hen yo Allah ɓoynimo kadi e ɗum gandamo e bone yimɓe bonɓe fof eyyi yo Allah waɗu on jarama ceerno Yaya yewtere ari ha ɗo ko noon tigi Amadou Samba Lo beltima no fewi fadde konguɗi mabɓe ɗi fadde konngol ceerno Sarif o haali ɗo ko wonde cikata mataw ko kanko tan jippinanno hoɓɓe Daka min kam nde gonnomi cukalel nde so Daka wiyanom ñande kirno Daka cikanno hoɗo Daka waɗetemi Allah e galle o hewanno utoji eyyi ko waɗi ko wona ɗum ɗo ko ceerno Sidaji haali ɗo joni to banggue ceerno men khalifa men ceerno Diama Tidiani Ba ko yurmede wonande tagore nde foof ɗum kadi ene gonɗi saabu e nder oɗo dumo nde ɓennude ko ɓoyani ko tan elle en jii e réseaux sociaux he hono Barthélémy Dias ene yeehi to makko dawriyanke o ha woɓɓe mone wiide est ce que beele ko tuɓɗo malla ala kono noon ceerno en kamɓe koɓe jurumde wonande tagore nde settini ko haali ko ceerno Sidaji haali ko Dias kam eɗen gandi wona julɗo wallahi te ko deftere ɓurano o addani ceerno wallahi ayi
tewna julɓe wona so fini wade ko fof ko duwanade aduna o fof wallahi fof de ko kala suba nde wasifa joofi wallahi ɓen o duwa ko aduna o fof o duwa wallahi selli duwano leydi ndi ɗo machallah duwano Madina Gounass ɗum woni kanko ala ko woppi wallahi ko sinno ko sago makko taw yimɓeɓe fof ko hunde wotere kadi yimɓeɓe fof kadi windinoɓe ɓe ko fof garta e diine l'islam ko fof wona goto wallahi wino ɗum o wi Sénégal ene wiya 95% winjoɓe yo gartu heddo winjoɓe gartata hen wonde 100% ko ɗum woni alade kamɓe sinno ko sago maɓɓe ceerno mawɗo ko ɗum wonno koyngal muɗum pour dandude aduna o fof beela naata aljanna wallahi wallahi ko ɗum wonno koyɗe maɓɓe alhamdulillah kañum ko noon tan kamɓe hamna jubbane ɗo e mbawa haalde moƴƴereji wallahi wallahi ko e jurum ndeeru wonɓe e maɓɓe alhamdulillah eyi andi neɗɗo ene yurminira neɗɗo yahan tan ene buɓɓina kono gonga kay sa yi gonga tan tawi ko laaɓi ko laaɓi faaɓi aɗa andi ko ɗum kono noon komo Allah walli emo Allah yiɗi o naata inchallah kono hande sa yi dendagal sa yi Daka hande no arda Daka ni wasata so wisitama less wonde caggol Daka ko wasata hay kam ene somma pour tawede duwa wallahi selli wallahi par ce que wiyama won seeranɓe woɓɓe ɓe gonani e dental he ene masko ene gara pour tawde duwa selli ko moƴƴerama enen Madinaɓe heɓɓode tan yettude alhamdulillah yettude Allah no fewi par ce que ko dartete ko ken heɓɓe heddi ko mankude famde ɓayre mbiyama ɓaɓe on dañi alhamdulillah jarama no fewi jarama ceerno Yaya en beltima no fewi wallahi ceerno ɗo ko yaala fof ko haalata an gandini kala ko heɓerno en keeɓi alhamdulillah heddi tan maro ko eɗen juutiɓe hen goto e miiraɗe mabɓe kañum hay sinno ko seeɗa barkinoro wamma minen kam an kadi mbaynima inde danga heeɗi bisimilla min ganda ko makko gadorɗen kamɓe baydaji ɗi bisimilla no foti fof yimɓe ɗo kam kala ko fonno haalde ni kam seeɗa mbiyen kaali kadi kam mawnoɓe fof ɓe kaalini maɗo kadi ko sifa tan ni kam barkinirade nde wonno kadi moƴƴere ni kam sene haale sa ronkani kadi andini kadi wedde hen ni kam ɗengal ma ni kam barkinirɗa hen surtout mani kadi ƴewde ɓeeɗo ni kam mawɓe ni kam haalteɓe ɗo ɓe koɓe nafoore dennagal aduna ni kam fof ko gonganiyade kanko kadi ko jinnaɗo amen kadi koni kam jinnaɗo nade e kala ni kam ɓiɗɗo ni kam Madinajo enen fof ni eɗen gandini kam hollo yam gondani kam ceerno Sar Diaby caggal Allah nelaɗo mum kam yam caggal ceerno eɗen gandi wuuro ngo fof hande so tawi yama galten Sar Diaby tan eɗen gandi wadde arɓe ɗoɓe e towaɓe ɗoɓe fof ndendini kadi miijo ngo kadi ɗo ham ɓayde ham ɓeɗon yam kaali tan minen kam jarani ko min kalani maro ko weltare tan kono ceerno Sar Diaby o min hooram ni kam mi andama ni kam no fewi mi andama no fewi kono kam amin nana ɓeɗo ene kalani kam haala makko eko wayno jinnaɓe ni kanko ni kam honno ni kam wayi eyyi kon kam comme no andirani tan ko neɗɗo gonɗuɗo ko jiɗɗo almudagal ko jiɗɗo sunna nelaɗo Allah kadi ko jiɗɗo ni kadi seeranɓe ni kam makko ko kadi ko jangguide kadi ɓesgu ni kam makko ni deftere Allah e sunna ni kam nelaɗo Allah wadde ni kam oɗon ni kam kanko a wawani kadi wiide adani kam haalde dendagal ni kam ɓuuri makko foof weeɓani no jimmowo o ni kam wiyata ni tan wa hal yu addadu hasal baɗa ha yi hay goto wawa darade jamma ene hoyno mbiya min ndeyam ko koode ɗe ni kam limen wawa wonde aw haltu kattu an jummu samayi hay goto gonaɗo aɗa limen hen baade tooɓo malla aɗa limen hen koode hen gonɗe dow wawa wonde ɗum noon
ko sababu ne barkini ham kamɓe ni ham kamɓe kala kalden hen ko naftora tan enen ni ham wona kamɓe sabu ko woni ham sunni yanke no fewi gandira ɗum ɗon sabu ɓesgu makko woni foof alhamdulillah rabbil alamin jaggi lawol ngo guila e gurdam makko kodde makko ceerno Moussa on kadi ko on kadi ko hono noon kadi ɗum kanni kam weeɓani wadde kam kanko kam o juɗɗani ham lawol ngol no fewi kadi ko juɗɗani kam Cheikh Tidiane ni kadi no fewi on wiya kadi min zalika tiba'uhu lissunna wa yal ladar rijal khayru minna Cheikh Sadio batti sunna batti almudagal pour ni kam para e makko malla ni keftoɗama he daɗode ha tiiɗa daɗo kay weeɓani sabu hollum wa kana fi zalika la yujara wala yubahala wala yubara weeɓani ɓesgu makko ham jangirta ham pour ni kam nande e makko sakani kam yerondire e makko sakani kam heftademo sakani kam daddemo wawa wonde la yujara kowoni kam heftatake hen kadi kowoni kam nandirake enni ɗum ɗon foof ko sababu ne barke Allah ni kam nera mum e barke ni kam seero men oɗo gonɗo ɗo nde wonnoon ɓeɗo ni sa takki mabɓe tan alhamdulillahi rabbil alamin a takkitake mabɓe tawni kadi ala ni kadi andi kadi ko takkima ɗum ni kam weeɓani ɗum tagi o wima wa kana fi siharihi mazkura anhu wa ma zala bihi mashhura bangi sunniyankagal e bangi almudagal ceerno Sada Diaguy o ɓami golluɗum no guila so a nadani hen ngoɗo wuro mara o ari ɗo tan o goobama almudagal ngal ɓeydima hisɗude ɓeydima ni kam yuɓɓude nonnata ko tawi ɗo kadi seere men ni kam mawɓe woni ni kam ceerno men ceerno oɗo yo Allah junnu balɗe makko ni moƴƴini battere makko kadi ko addorno kadi foof ni hen ɓeydini kam moƴƴude ɓeydini kam yuɓɓude kono ham almudagal waddori hen ɗum woni wa kana fi sigarihi maskura anhu wa ma zala bihi mashhura ɗum kadi ko weltare Allah tan ni kam no fewi kam minen kam so yi on jarama Allah en jarama yo Allah kam yobni kam moƴƴa inchallah kadi oɗo kadi hande kadi minen kam kanko ni kam wonan min ɗo Cheikh Sadio Diaguy min Cheikh Sadio Diaguy to men ɗo o mon ɗo machallah sabu kanko dari darde Cheikh Sadio Diaguy sande ɓesgu ngu foof worɓe e rewɓe kanko woni mawɗo ɗum kadi ko barke Allah ni kadi e barke ni kam nanaɗo Allah men kanko woni ɗo ni Cheikh Sadio Diaguy minen minen kam Cheikh Sadio Diaguy sa nani yeehi oɗo omon ɗo en to amen ɗo o yaani alhamdulillahi rabbil alamin sabu kala Cheikh Sadio Diaguy joguino e roni kam darino banggal hoɓɓe aroɓe e banggal ceerno e banggal ni kam laawol ngol e banggal almudagal e banggal ni kam dudal o kamɓe ɗiɗo ceerno Siradio e ceerno Sarif oɗo heddiɓe ni kam mawnirami ni kam woɓɓe guila ceerno Ibou en yalla dal foof ni e jangɗoɓe heddiɓe ceerno Mouhamadou Saydou en ceerno Tidiane en fof goto men ɗum kadi alhamdulillahi rabbil alamin amin jetta Allah kam enen kam no fewi ɓesgu ngu kadi amin jetta kadi ni kadi kamɓe ni kam mawɓe sa yini kam duɗe ɗeɗo limtaɗe ɗo ɗe Fouta en ha ɗo hen ko kamɓe caabi ɗum ɗon kamɓe ni kam mawɓe kadi kanko ni kam saabi ɗum ɗon kadi kanko ni kam rawdani mawɗo wadde ha joni ko wasiyaji ceerno Sada Diaguy tan nde wonno guila o suwano ruttade o wiyam kanko kam o ɗo am alhamdulillahi rabbil alamin timmi mi wuuri ha mi heeɓi ɗiɗo duuɓi capanɗe jeetati ni kam pawɗi o yaari ɗum ni kam weeɓani sabu o heftima ni kam Cheikh Tidiane kañum ni kam yaari tan ko duuɓi ɗi capanɗe jeetati ni ɓooli wa hina mata cheikhuna jussani matal imamul arifar rabbani noon jimo o wi Cheikh Tidiane ko duuɓi tan ɗiɗi capanɗe jeetati ni kam tan kay yaari kadi wa taraka cheikhu minal awladi min badihi li rahmatil ibadi najlayni manhalayni lil wurradi kilahuma kal kawka bil wagadi kilahuma basaga kulla basiɗi wa faaga bitta haqiqi kulla fayiɗi tarahuma kafara sayrihani li sabbi fil mirmani yajriyani ɗum woni Cheikh Tidiane e ɓesgu mum ɗum ɗon ni kadi woni kadi ceerno Sada Diaguy e ɓesgu mum Cheikh Tidiane yeehi o acci aduna o kono o ɗacciɗo ɓesgu makko ene lomtimo ene keddinimo e sunna he ene keddinimo e deftere he kanko woni kam Cheikh Tidiane kadi ceerno Sada Diaguy ni kam yeehi o acci gayni kam ɓesgu makko ene keddinimo e almudagal ngal ene keddinimo kadi e sunna o ene keddinimo kadi e laawol ngol kadi ene keddinimo kadi e deftere nde fof goto
yo Allah ka yobni ko min moƴƴata en fof kadi timmi fewi jarama yo Allah be tasden e barke mon allahumma amin alhamdulillah jarama be machallah jarama ɓeydade ndi waɗi fayida sanne bandiraɓe Allah jarama on jarama dokkaɓe aadi tan ha sahaji goɗɗi so allahu lamɗo jaaɓi on jarama no fewi no fewi jarama en jii bandiraɓe kiiɗo caali ceerno Sada Diaguy e gurdam muɗum kañum wonno kiiɗo caali en jii ha joni alhamdulillah rabbil alamin kiiɗo ki naftore ki hutore en jii almuɓe ko ɗo janggata ɗo ceerno inchallah en jii maɓe gartan en hen ha ɓuura yajde so allahu laamu kadi yewtude fuɗɗima en kadi andu kadi inchallah mawɗa bandiraɓe en jii caliki ɗon ɗo galle men galle ceerno Sada Diaguy en jii caliki ɗo almuɓe janggata almuɓe janggata ɓe ñaayi kamɓene ballal soda ñaama ɓe ganduɗa ko walloɓe wayno kaw Alaji Abdoulaye Walo Ndiaye en ha ɓe ganduɗa bandiraɓe julɓe kala kattanɗo wallude nde no ɓuurano janggire hen kala no fewnira kala no ŋaɗɗinira ko hunde wonde fayida no fewi no fewi no fewi no fewi e ka baɗɗi ha kadi ko horum waɗani baɗɗe fof horum waɗani en jii caliki ɗo gandi kam so ndungu ari wonatako so ndungu ari jomum mbawata janggude ɗo so hendu kadi heewi jomum mbawata janggude ɗo on jii wadde kala jiyaɗo Allah mo Allah yaltinani so wawi wadde hen Allah muɗum fewna ɗum ha feewa ha yuɓɓa hono kaw Alaji Abdoulaye Walo Ndiaye woni e waɗire oɗo saaha e nder Madina Gounass e ko takkiɗo ko tayru ɗum hono makko ene kewi ene kewi ene kewi waɓe wadde honɗe gueɗe no bandiraɓe en jii enen kala eɗen ñaaga hen ballal enen kala ɗo e Madina Gounass legal Madina centre galle ceerno Sada Diaguy ɗo e Madina Gounass aha moƴƴi kay Abdou Basirage